Assalamu alaikum heditoɓe tedduɓe, barka men e fottuki nder taskaram kubaruji sakiraɓe radio Kano. Hande jumɓare no gas e joyi lewru ɗiɗaɓoru hitande ujine ɗiɗi e no gas e ɗiɗi foti e no gas e nayi lewru rajibi hitande ujinere temeɗɗe nayi e capanɗe nayi e tati. On jaɓɓama sanne nder kubaruji men hande. Janganon ɗi Nase Yusuf Usman. Puɗɗiren e fiji siyasa. Horejo leydi Nigeria Muhammadu Buhari waɗi jungo dow didaɗi kesiɗi cuɓi leydi ko laati faɓɓi yimɓe bolwina dow maka. Nder lamar to lamorde gomnati mobgal leydi Nigeria hande jumɓare horejo on waɗaniɗi jungo yeeso horejo Madalisa Dotti'en. Nder wolde mako Buhari torake Madalisa kan wo'itino didangol 74 ngol harmini ardiɓe siyasa cuɓa nder cuɓi jam'iya walla bo darotoɓe ley jam'iyaji siyasa ɗin. O wi bayli gaɗaɗi nder didaɗi kesi ɗin ɓeyday laɓɓinki fiji cuɓi bo hoynay geddi ɓawo cuɓi gila siyasaɓe. Soyde waɗuki jungo dow didaɗi cuɓi ɗin foɗi wankore gila dente ɗuɗɗe nder nyalɗe caliɗe. Fa joni dow didaɗi cuɓi kesi ɗin horejo Madalisa Dotti'en Ahmed Lawan tabbitini dow Madalisa kan yawɗinay rartaki dow didangol 84 ngol fiji cuɓi bano horejo leydi ɗaɓɓitiri. O andini ka tippugel ɓawo horejo leydi on waɗi jungo dow didaɗi cuɓi kesi to Abuja lamorde gomnati mobgal leydi. Gomnajo diwal Kaduna Malam Nasiru El-Rufai andini dow gomnati mako ema diwe goɗɗe nder tayre woyla walandu hirnange Nigeria coday piroje kuwoje na e lanyowo gila leydi Turkiya ngam haɓoduki e balmanko en daddinɓe tayre nden. O wangini ka nder hirde e jayde BBC to o laɓɓini dow torra balmanko en ɓen nde fini fuf e ɓeyda yajuki bo gomnati Nigeria wala konankoɓe keyɓe ngam haɓoduki e maɓɓe. El-Rufai laɓɓini dow kanko e gomna en diwe jowi nder tayre nden nardi soduki piroje ɗen marɗe balmi bo foti ɗe piɗa gila dayiɗum ngam wallutuki konankoɓe dow hendu nder habre e saggarlen ɓen. O wi leydi Turkiya wodi piroje drone kadi piroje ɗe ngala lanyowo bo foti hebbina balmi puttoji nder ngam sankutuki balmanko en ɓen. Wajiri lamorde Katsina Alhaji Sani Abubakar Lugga jippike gila korwal laamu mako Kenya Alhamisa bano ardiɗo konu andiraɗo sarkin yaƙi lamorde nden bo kolaɗo nde Alhaji Ibrahim Ifo andini. Ardiɗo konu lamorde nden laɓɓini dow ɓe lildi wajiri on ɗerewol dow o jaabo ƴami sabu haalaji ɗi o haali dow fiji rento to gallure Ilori nder diwal Kwara. Kanko ni wajiri Katsina o andini ka wodi hukumaji pamari 7 ɗi balmanko en jabti ɗi laamu Nigeria joni wala bawɗe dow maji. Kadima o tabbitini ka hakimien ema ardiɓe nokkuje ɗen eggoy gila ci'e maɓɓe co'oyke nder gallure Katsina ngam ɓe kisna ko'e maɓɓe. Nder yewtere mako nden o laɓɓini ka jangirle fuf maɓɓidi e nokkuje ɗen sabu kulol wujjeki. Lamorde Katsina ni fewni haalaji ɗi wajiri on haali dow caɗele soyde rento. Ɓe andini dow o lildaka ɗerewol ngol ngam o toñe. Kanko bo wajiri jippiɗo on ɓawo o lildi ɗerewol mako ngol o jippike gila laamu ngun. O laɓɓini dow haala ka o haali to diwal Kwara o haali ka dow darde mako nde Alhaji Lugga na dow darde wajiri Katsina. Lamorde nden ni jaɓi ɗerewol ngol bo andini anniya lamminki goɗɗo. Yimɓe ɗuɗɓe ni e tuma dow ardiɓe diwal Katsina e cuuɗa ko doggata nder diwal ngal sabu yimɓe ɗuɗɓe dogginama gila gure maɓɓe bo cendirama e marle maɓɓe fuf. Amma ardiɓe ɓen calike jaɓa dow gomnati tampi waɗa ko hani nder diwal ngal. Hitordu tondu to diwal Lagos hitake bonondajo kalluɗo mo ɗum tumata e nguyka yimɓe ngam coftari cukwadi meme o wama dike kiita sureki to wuro kasu fodde ngendam mako. Jayde Daily Trust wangini dow hitordu tondu to Ikeja nder diwal Lagos hitake bonondajo on andiraɗo Evans e jaadu en mako Uche Amadi ema Okechukwu Nwachukwu ɓawo nde hitordu ndun tawriɓe e aybeji ɗi hawtuki ngam waɗa aybe ema wujjuki yimɓe ngam ceede coftari. Kiitowo on alkali Hakim Oshodi kanko hitiɓe dow aybe wujjuki directajo company safaje ɗum Maidon Pharmaceutical Limited. Alkali on laɓɓini dow o wodi dalilaji tabutuɗi dow kamɓe gujji directajo on ko foɗi o hitiɓe kiita kan. Kubaruji gila diwal Plateau bangini dow dagacijo Ci'el Punchit nder hukuma pamaraka mangu da Dikiet Gupia wujjama hanki ba jamdi 9 sarde o siwto nder jawleru mako ɓawo hirande
kubaruji ɗin kolli dow balmanko en wujjoɓe yimɓe ngam ceede coftari kamɓe nasti ha nder saare maako ɓe gujjimo bana no goto nder leñol maako andini jayɗe. Ko waddi joni ɓe ngala habaru dow toye ɓe jarimo sabu wala nodduɗo ɓe dow haala kan. Bolwankejo hukuma police en diwan ngal ma ASP Gabriel Ogaba tabbitini ka bo o laɓɓini wiki hukuma police en ɓen taskike polisaɓe maskaniɓe fiiji rento nder tayre nden ngam hisnuki dagacijo on. Lamlamɓe e dagaci en to goɗɗi hukumaji pamari nder diwal Plateau eggi gure maɓɓe sabu boneji balmanko en wujjoɓe yimɓe ngam ceede coftari. Koro wanima nder lewru 12 naaki goɗɗo lamɗo wujja, non ma nder lewru 2 hitande nde'e goɗɗo lamɗo ma wujjanoma. Joni bo pa en yaasi leydi. Ɓawo leydi Russia fuɗɗi kippe dow leydi Ukraine ema kadi anniya jabtuki lamorde leydi ndin Kiev. Leydi Ukraine ndin ɗaɓɓiti leydiyankoɓe maari kabda fodde bawɗe maɓɓe ngam paddo leydi ndin. Sawro hukuma fiiji leydi ndin Vadim Demeshenko andini kaɓe jadake ɓe dokki wallitoɓe hewtuɓe 18 bindigaji piɗoji e ko'e mum ngam faddaki leydi ndin. Hukuma rento e kafiiji leydi ndin futorike yimɓe leydi Ukraine ndin dow ɓe kakkilana hippirakiɓe e puttoji ɗe peturjam waɗete nder kolbaji. Leydi Ukraine ni e leydi Russia nasti kaɓe ɓawde lural nasti hakkunde lesɗe ɗen dow anniya leydi Ukraine ndin e nastuki dental NATO ema goɗɗi dalilaji. Kippe ɗe leydi Russia fuɗɗi gila Kenya ni hulni leydiyankoɓe ema joɗiɓe to leydi Ukraine ndin. Non ma kubaruji laɓɓini dow ɗuɗɓe mbarama woɓɓe bo ɗuɗɓe sanne nawnama. Non ma leydi kedduje fuf e gannori masibol ngol ngam wala anduɗo to ka haɗata. Yimɓe Nigeria ma tefi wallinde gomnati leydi ndin ngam ɓe gartiroye ta bonon daka leydi ndin nasti yanana ɓe. Kerol kubaruji ɗi hande jumɓare nyalde altine to Allah jaɓi min co'oyta e kubaruji dammuɗi, amma kadi jango asawe so Allah hewtini en on nanay taskaram konngol sakiraɓe ka kubaruji kuɓɗi e yebre fiji siyasa ema kadi koɗo men. On gettama sanne. On mbawai tokkon jayjayɗe amin ɗe Facebook, Telegram, Twitter ema Instagram @sakiraɓe media. Non ma on mbawa bindanon min dow email sakiraɓemedia@gmail.com. dow darnde hudiɗiraɓe am Surajo Ibrahim Tete e Hamidou Mouhammad Jaɓɓule wallitiɓe am nder taskaram hande min Nase Yusuf Usman janganɗon kubaruji ɗin wi'ata on jarama siwte jam.